بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oo ɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e aljuma ɓennuɗo ko faati e koorka. Haa jooni, so Allah jaɓi, ko heen njokketen. En kaalino wonde koorka darorto ko geɗe nayi. So tawi yaawa maayi, en njiyii lewru, walla nunɗuɓe ɗiɗo njiyii lewru, walla dental yiyii lewru, habri en ine waɗɗi kooren. Walla yaawa heɓi balɗe 29, en njiyaani lewru, kono noon en timmini ɗum 30. Hankadi sen pini janngo muɗum, ko pellet, ko koorka. Eywa, hay sen njiyaani lewru. Nde wonno koorka ɓurata balɗe, lewru ɓurata balɗe 30. Eywa. So tawi noon yaawa heɓi balɗe 29, en ndaari, en njiyaani lewru taw, asamaan o ne waɗi duule, en nanaani taw lewru yiyaama. Eyi, ñalawma janngo o, oon wiyetee ko ñalawma sikke, ñalawma sikke. Sabu eɗen cikkiti ine gasa o jeyee e koorka. Eyi, ɗo haa feccere jamma ne waawi feeña wonde ndeke lewru yiyaama e gure meɗen, e nokkuuji meɗen. Eyi. Ine gasa kadi taw ko yaawa woni timmude ɗoon. Eyi, waɗde en ngalaa heen ko laaɓi. En njananaaka wonde ko yaawa, ko balɗe ñalawma battuɗo 30 e lewru yaawa woni janngo, walla ko ñalawma gadiiɗo e lewru koorka woni janngo. Waɗde oon ñalawma en ngalaa heen ko laaɓi, waɗde ko ñalawma sikke o wiyetee. Est-ce que noon ñalawma sikke o ene sella neɗɗo hoora, ene dagoo neɗɗo hoora heen? E walla ko nanndi heen. Ine waɗi neɗɗo waawi hoorde heen haa geɗe joyi. Ko adii fof, so tawi ko sabu aada makko ne yaari, omo hoora, kala balɗe 10 hawri heen. Eyi. Walla, eyi, omo sogganno koorka tan, walla omo hoora wayno alhamis, walla altine hawri heen. Eyi. Walla o yiɗi hoorde tan, sabu ndaarde baraaji. Eyi. Walla noon o woni koye yoɓde koorka, koorka ɓennuka ka. Koorka ɓennuka ka omo yoɓannoo ka. Walla o ñawi nder heen, tawa koorka ne heddii balɗe. Omo heddora ñalawma gooto. O ɗiifti e ñaw makko hee noon, hawri e ñalawma janngo ko ñalawma sikke. Omo waawi hoorde heen, kono noon ne waɗi sarɗiyeeji ma en kaaloy ɗum. So o hoori heen, caggal mum feeñani mo oon ñalawma koye koorka jeyaa. Ndeke ñalawma o ɗoon, lewru feeñi, ko ñalawma Ramadan. O heɓaani ñalawma koorka Ramadan keso o, o heɓaani kadi ko yoɓannoo ko. Ina waɗɗi mo yo yoɓ ko yoɓannoo ko, o yoɓa kadi ñalawma koorka o ɗo garoowo. Walla ko o wonnoo koye waɗde kaffaara woondoore. Eyi, o woondirno o feni, o woondiri e fenaande, omo waɗa kaffaara muɗum. Eyi. Walla o takkanno Allah wonde kala nde hammadam arti e ɗanngal muɗum he, janngo mum mi hoorat. Hammadi makko arti, janngo mum hawri koye oon ñalawma. Walla kala nde o heɓi nanngam o hoorat, hawri e oon ñalawma, ñalawma sikke o. So o hoori, ine sellana mo hoorde ɗum. Eyi. So tawi noon ɗee ɗoo geɗe fof o hoori ɗum, hawre e feeñani en ndeke ñalawma he, yehi haa naange fuɗi, wonde o hoori haa woɗɗoyi, feeñi ndeke lewru yiyaama. Ndeke ñalawma o ko koorka. Koorka ka o yoɓannoo ka, kaan kam boni. Aha. Sabu koorka yoɓetaake e koorka, e ñande, e lewru koorka. Eyi. Kono noon, o yoɓat koorka ka, koorka ɓennuka ka, o yoɓa koorka heska ka ɗo. Eyi. So tawi noon ko takkunoo ko, hankadi hawri he ɗum ɗo o yoɓata ɗum. So hammadi makko arti omo hoora janngo mum, janngo o hawri e heen, Hankadi o yoɓata ɗum ɗon, sabu ko ñalawma mo toɗɗino wonno, ñalawma on ɓenni. Ko ni horirte, kono noon wona sabu so hawri e korka, o heɓa korka, sellata. A yananaka wonde korka, lewru feeñi walla feeñani, tan mbalda e anniye ma, pina aɗa hoori, ha midi yona tan wiye ndeke lewru yi'anoma, a accitaki, tan mbiya mi malama, heureusement hami ñamani, mi yarani, ala. A heɓani korka de, a yoɓoyat. Sabu anniya o, o mahoto koye yananede wonde lewru darima, wonde janngo o ko korka. Anniya sellata e dow sikke. Ɗum waɗi ñalawma o wiya ñalawma sikke. Aha. So tawi noon ko geɗe ngannduɗaa ko geɗe jiɗaaɗe heen, e jiɗaaɗe e korka, e korkaaji. Eyi. Ine jeyaa heen jogitaade ñale heen. Aha. Waɗɗaaki de. Ñalawma sikke en njiyaani ko e lewru, en nanaani taw. A fini subaka, hasito haa reedu ma heewa sa welaama. Kono noon ene yiɗaa tan mbasa ñaamde, jogitoɗaa pour ɗoon haa ñalawma so feeñoyi wonde ñalawma o koye korka jeyaa. Hankadi koko waɗɗi, to feeñi ɗo tan koko waɗɗi nde mbasata ñaamde, mbasa yarde e ko heddi e ñalawma he. Hatta noon ñalawma o a yoɓoyammo. Kono noon ine waɗɗi ma, ɓay tan feeñi wonde koye korka o jeyaa. Ko ñalawma gadiiɗo e korka ine waɗɗi nde a ñaamata, a yarata. Aha. Eyi. Kono noon ene yiɗa tan sa fini subaka hade ma heɓde heen ko laaɓi, jogitoɗa. So yehi ha ñawli ñaama, sa nanani ñaama. Eyi. Kono noon waɗɗaaki. Aha. Eywa. Ko hono noon kadi o hoorani ha ñalawma feeñi wonde ñalawma o koye korka jeyaa. O wi ɓay o yoɓoyan ñalawma o tan o teyi. Omo andi o foti ko jogitaade, o teyi o ñaami, hankadi waɗɗi mo omo yoɓde ñalawma o, waɗɗomo kadi kaffara. Aha. So tawi noon ko majjere, o sikkuno tan ɓay ñalawma o koko yoɓete, wadde omo wawi ñaamde, taw ko majjere de, taw wonani omo sikkiti, taw o jaggi tan ko ala baasi, ko ɗum o sikki, ɗum o fiɓi, hankadi oɗo watta kaffara, o yoɓan tan. Kono noon, so tawi a heɗima ɗum ɗo kam, hankadi an a iwi e sikke. A andi wonde on ñalawma, so tawi feeñi tan, ndeke lewru darinoma hanki jamma, ko heddi e ñalawma ko ine harmide neɗɗo ñamata. Hono noon kadi ene yiɗa neɗɗo tuubɗo naati e l'islam e ñalawma korka. Ene yiɗa tan nde o jogitto ko heddi e ñalawma he ko waɗɗaki e makko. Ene yiɗa kadi o yoɓoya ñalawma o so yiɗi. Eyi, ene yiɗa, ene heewi baraji, ene moƴƴi. O yoɓoya ñalawma o. Aha. Kono noon waɗɗaki mo yoɓde on ñalawma, sabu o naati e l'islam ko caggal fajiri. Ene yiɗa kadi e korka, neɗɗo deweteɗo korka, so korka maayi mbaɗa feere njoɓa. Ene yiɗa. Waɗɗaki noon forcé, so korka maayi tan caggal mum ya yoɓ ɗon, ɗon ala. Ɗon ha e nduɗo lewru yaawa, aɗa wawi yoɓde. Ɗo ha korka wona e nadde. Kono ene yiɗa yawde yoɓde. Eyi. Est-ce que aɗa jogori tawoyede lewru yaawa? A anda. Eyi, sa hoori, a yoɓi. Ma ɓeydo e golle, e kayit ma golle moƴƴe. Nde wonno to neɗɗo so yeehi toon, kala ko heeɓi e moƴƴi yawat. A wiyata, a jaggirtake ɗum noon. A maayi. A rewe korka rawane. A heɓani yoɓde. Kono korka arani taw, arano taw, a jaggirtake ɗum. Kono noon ene yiɗa njaawa yoɓde. A, ñawne wawi heɓtadema e yaawa, donka hoorde. Eyi. Ɗo kala deweteɗo yo yoɓ. Kala belsindiɗo omo rewe e korka, o yoɓani. Ha korka arti, somo yoɓoya hankadi kala nde o yoɓi o ñamminat. Eyi, o ñamminat neɗɗo. Ko fodde neɗɗo ko ina ñaama ha haara. Aha. Eyi, ina wiye muddo gawri. Eyi, kono gawri tan wawa ñamminde neɗɗo. Ko famɗi fof kam, kala ñalawma, so tawi ko balɗe joyi, o rewete. 200 laabi joyi, 2000, yo ñammin ɗum. Eyi, yo ñammin neɗɗo ko ina ñaama ha haara. Sabu gawri tan sa sakkima ɗum neɗɗo ni taw li'am ala, ittani. Eyi. Hay soko kaalis, fodde ko jomum ina ñaama ha haara, kala ñalawma. Aɗa rewe korka, a yoɓani ha korka arti. Hankadi saɗa yoɓoya a ñamminat. Sa heɓoyani yoɓde, sa maayi, a welsindima. Aɗa wawi jaggirede ɗum, a namdete ɗum de. Wadde neɗɗo, a rewama e korka balɗe joyi ma, walla balɗe nayyi, walla balɗe 10. Lebbi 11 aɗa jogi. Yoɓ hen. Sa yoɓani ha korka arti, hankadi. Te sa rewama e kan korka kadi ɓeydo hewde. Yo yoɓe. Ine waɗɗi, aywa, nde jomum ñamminta so faye yoɓde. Aha. Ko hono noon kadi, ene yiɗa kadi, saɗa yoɓa koorka, balɗe joyi ndeweteɗa, ndeggondiraaɗe. Ene yiɗa, waɗɗaaki noon, sa welama koora ñalawma gooto, janngo ñaama, ɓaawo janngo ñaama, fabti, koora kadi. Mbasa rewondirde. Kono rewondirde nde ɓuri heewde baraaji, eywa, ene yiɗa tan, waɗɗaaki noon. Eyi. Ko hono noon kadi, ine yiɗa e koorka jogitaade ɗemngal mum, waasde haalde daayirayteeje, geɗe ɗe ngannduɗaa harmaani, kono ko geɗe pijirɗe, fijje en, gila e terɗe mum, eyi, ko ngannduɗaa harmaani, gila e terɗe ma haa e ɗemngal ma fof, gila e konnguɗi ɗi ngannduɗaa ko golle puuyɗe, geɗe kecce, eyi, eywa, jogitoɗaa heen. Aha. Ene yiɗa. Eyi, kono ko harmi kam, ɗum kam haala mum haalaaka. Aha. Ko hono noon kadi, ene yiɗa so tawi a hoori naange haa naange muti, hade ma juulde, taƴa. Yaawnaade taƴa. Yaawnaade taƴa. Ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko huunde yiɗaande. Eyi, wiide acca haa juulo e jama arta. Hay sa juuloyi, hade ma juulde, taƴ. So ko tamaro jogiɗa, ƴakka kam, wona taƴi koorka ka. Walla sa ala, hay so ko ndiyam njara heen, ngooɓa. Sa juuli haa gayni, sa welama, on saha kumtoɗa. Eyi. Ko hono noon kadi, hejjaade ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kañum ɓuri heewde baraaji. Kejjiiɗo ɓuri heewde baraaji e mo hejjaaki. Hejjaade nde ne waɗi baraaji. Ine semmbina joomum e koorka he. Hono noon kadi ene yiɗa kejjaari ndi, mbasa wiide sa faye lelaade, ɓay ko 1 heure jamma lelotoɗa, 1 heure du matin, kejjoɗa ɗoon gootol, alaa. Ine moƴƴi, kono noon ɓuri moƴƴude ko hejjitaade jamma nde, yaade haa woɗɗoya, haa heure o faando. Haa fajiri faando tawa yonaani taw ne heddi. Kejjoɗa toon kadi haa jooni ɓuri heewde baraaji. Eyi. Ko hono noon kadi aɗa ɗanno, ɗanngal ngal ngannduɗaa aɗa dagnana nde mbasata hoorde heen, koora heen. Ɓuri heewde baraaji. Aɗa ɗanno, ɗanngal ngal ngannduɗaa sariya ne dagnan ma nde mbasata hoorde. Koora heen noon ɓuri heewde baraaji. Eyi, ɗo ine seerti e njuulu, paamen geɗe ɗiɗi. Njuulu, ɗanngal ngal ngannduɗaa ene ussa, woni kilooji 48. 48 kilomètre, so tawi ɗanngal ma ngal woni ɗum ɗo, wiya ya ussu njuulu. So tawi ko njuulu ussude, tisbaar waɗa darɗe ɗiɗi, ussa takkusaan darɗe ɗiɗi, ussa geeƴe darɗe ɗiɗi, ɗum ɗo ɓuri heewde baraaji e timminde. Eyi, ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Njuulu ngu ngannduɗaa, sariya ne wiima ya ussu, ne dagnan ma. Ussude nde ɓuri heewde baraaji e timminde. Wa amma koorka, koorka ga ngannduɗaa, sariya ine dagnan ma taƴde heen, hoorde heen nde ɓuri heewde baraaji. Eyi, kañƴe ɗiɗi eɗi ceerti. Eyi, waɗde ɗanniiɗo ɗanngal ngal ngannduɗaa, sariya ne dagnani mo, nde o taƴata, o hoore heen ɓuri heewde baraaji. Hono noon kadi hoorde ñalawma Arafa, eyi, wonande neɗɗo mo hajjaani, mo yahaani Makka, hoorde ñalawma Arafa o, kadi ene yiɗa, ene heewi baraaji, ene moƴƴi. Nelaaɗo haali heen, sallallahu alayhi wa sallam, ɓure keewɗe. Kono noon neɗɗo kajjoyɗo on, ine, omo haɗa hoorde, ine aña e makko nde o hoorata, nde wonno ine loona mo, te Arafa, daraade Arafa ne muusi. No waawi haɗde mo waɗde dewe Allah ɗe no haaniri ni. Eyi. Ko hono noon kadi, Arafa ko ñande taaske, ñande weetata wona taaske. Hoorde balɗe jeetati gadiiɗe ɗe, gadiiɗe e lewru taaske nde, ɗum kadi ene yiɗa. Eyi, koye geɗe keewɗe baraaji jeya. Hoorde kadi ñalawma Ashura woni Haaraan. Hannde woni jamma Haaraan, janngo pina koora. Kadi ine moƴƴi, ene yiɗa. Eyi, ɗeɗo geɗe fof ko geɗe sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Eyi, hoorde noon ñalawma Haaraan o, eyi, maana no paamirten, hannde woni hiraande Haaraan nde, hannde woni jamma Haaraan mo yimɓe ɓe ñaamata lacceeje muɗum en. Nden kam ɓurata welde faamde. Hannde finde, findurude koorka ene yiɗa. Janngo mum noon, dawrude koorka kadi ene yiɗa. Ɗum waɗi fulɓe ene mbiya, "Hoori haara, haari hoora kadi." E, ñalla hoorde, so jamma o ari, kaara. E, kaara kadi, janngo mum koora. E, wadde hoori haara o ene yiɗa, haari hoora o kadi ene yiɗa. Haari hoora noon, on woni mo Nelaaɗo hoorno, sallallahu alayhi wa sallam, on ɓuri moƴƴude. Eyi, ma en kaal geɗe ɓurɗe moƴƴude heen. Ko hono noon kadi ko heddi e lewru Haaraan ndu fof kadi hoorde ɗum ene yiɗa. Hoorde, eywa, lewru Rajab, Woni lewru adiindu yaawa ndu ene yiɗa. Eywa. Hoorde lewru yaawa kadi, hoorde lewru ndu ene yiɗa huunde moƴƴere. Eyyi, nde wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haali Rajab ko lewru Allah. Sha'ban woni lewru yaawa, ko lewru Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ene yiɗa heen koorka no feewi. Eyyi, hoorde heen balɗe tati, walla ñalawma baɗtuɗo balɗe 15. Eyyi, o wi Haran, no wiyetee no yaawa ko lewru makko. Ramadan noon lewru koorka ko lewru juulɓe. Aha. Heewi ɓure. Hoorde ñalawma altine ene yiɗa kadi, ene moƴƴi, ko sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hoorde hono noon kadi alhamis. So tawi altine fof e alhamis fof, walla kala nde keɓɗa e alhamisaaji koora heen, walla e altineeji koora heen kadi ko huunde moƴƴude. Ko hono noon kadi yaawa oɗo hoorde heen ñalawma battuɗo balɗe 15 kadi koye geɗe jiɗaaɗe jeya. Eywa. Ko hono noon kadi kala lewru koora heen balɗe tati ene yiɗa. Aha. So tawino geɗe gañaaɗe e koorka, eywa, ne yaha haa geɗe jeenayi. Ene wiya heen, so a ndaari mazhab Imam Malik, balɗe tati fof ɗi koorta e lewru, wiide ko ñalawmaaji ɗi ngannduɗaa, ko ñalawmaaji ɗi ngannduɗaa jamma o ine yayno, wayno ñalawma 13, 14, 15. Eyyi, ine aña, Imam Malik ne añi ɗum. Eyyi. Mazhab Imam Malik ine añi ɗum. Won noon yaaruɓe ɗum. Aha. Ko hono noon kadi, saɗa hoora balɗe jeegom, sabu haalaama, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i, so neɗɗo hoori koorka haa maayi, lewru rewndu heen ndu woni humtoraandu, woni Shawwal. O hoori heen balɗe jeegom, oɗo ma o winndane baraaji koorɗo hitaande nde fof. Eyyi. Mazhab Imam Malik noon ene aña koorka, juulde juule hannde tan aan janngo puɗɗoɗa hoorde, aɗa feññina ɗum kadi. Añirte ko hade ɓe ngannda ɓe jaggude wonde koye koorka jeya, walla koko waɗɗi. Hankadi ɓe mbatta waɗde ɗum tawa wona e waawde, aha, walla e weleede. Eyyi, ene wiya noon aɗa waawi suutde ɗum noon, so a welaama, so tawi a suuɗan koorka ma, aɗa waawi hoorde heen ñande heen, alaa baasi. Kono noon ene yiɗa seerndude ɗum e koorka ka, taw wona juulen hannde tan, janngo kadi naatana ɗum. Ene yiɗa seerndude, eyyi. So tawi noon ɓe ngannduɗaa ɓe wona majjuɓe, kamɓe eɓe nganndi ko woni heen, walla so ɓe naamndiima aɗa haala, eyyi, ɗum kadi alaa baasi, ɗum ko añetenoo ko natti wonde ɗoon. Eyyi. Hono noon kadi ene añana koorɗo meeɗde lamɗam so safi walla safaani. Mbaɗa e ɗemngal ma, ngokkita, ine aña. Bonnata koorka noon so ɓennaani. So ɓenni noon, awa a haaɗi ɓanndu a yoɓat. Kono noon so ɓennaani a waɗi huunde añaande. Aha. Eyyi. Walla ko safi suukara en, aɗa fewnana suka walla aɗa fewnana mo hooraani, meeɗana mo so safi. Eyyi. Walla helande cukalel tamoro en walla bombo makko walla tanngal ŋatana mo kela. Eyyi. E ñiiƴe ma, ngona ɗoon aɗa tutta hade ɓennude. Ine aña. Ko kaɗeɗaa ko, woɗɗo ɗum tan. Eyyi. Ko hono noon takkude, takkande Allah hoorde ñalawma mo ngannduɗaa ko pirli pirlinaaɗo ine aña. Wiide wonde mi takkani Allah kala aljuma ko mi kooro walla kala alhamis, ala, ine aña. Saɗa takka, a takkan ko ngannduɗaa ko gootol wonata walla ko nanndi heen. Walla aɗa wela tan hoorde alhamis fof, wata takku. Waɗ ɗum gattal, koorka gattal e koorka takkal ɗoon seerti. Koorka gattal so a nani, woni aɗa hoora tan, mbele keɓa baraaji, koorka naafila. Kono koorka takkal woni a takkan Allah. So a hasi a takkani Allah, woni farilla e dow ma. Ñalawma mo ngannduɗaa alhamis fof, a anndaa alhamisaaji garooji ɗi holko hawrata. Est-ce que aɗa jogoo ngantu walla a jogotaako? Tan takkana Allah alhamis fof aɗa hoora. Eywa, ɗum ɗo ko huunde añaande. Eyyi. Ko hono noon kadi waɗde ko wiyetee muqaddimatul jima'i. Eywa. Geɗe ɗe ngannduɗaa a wiyaaka ne bonna koorka, kono noon wayno soccondirde e joom suudu ma, gaajondirde e makko, fijondirde e makko, oɗon piilondira, haɗaaka. Huunde noon, so tawi a anndi aɗa hisa, masiyu yaltata e ma, maniyu yaltata e ma, aɗa hisa, ɗo harmaani, kono ine aña, sabu ko kisata, ko jagguɗa aɗa hisa ko, huunde fof ne waawi tawoyde ma heen. Kono noon, sa yenanaaka, est-ce que aɗa hisa walla a hisata, ine harmi e ma, ɗo kam ngannda ɗum. Soccondirde resondirɓe ɗiɗo, uurnondirde en fof, ko ngannduɗaa Joomum ine anndi tigi ɗum ɗo addantaa mo yottaade heen to maniyu makko ne yalta walla masiyu makko walla ko nanndi heen. Omo anndi o yettotaako toon, ine aña. Eey. Kono so anndaa, ine waawi yo heɓtaade mo, omo sikkitii walla omo yananaa, ne waawi heɓtaade mo, ɗo ine harmi e makko. Eey, nganndiren noon. Eey. Ko hono noon kadi, aɗa rewe e lewru koorka, a yoɓaani tawo, mbiyaa aɗa hoora naafila. Ine aña, ine sella noon, kono noon ñamaande nde ndeweteɗaa nde, hade ma hokkirde yomnde tawa haa gasa. Aɗa rewe e koorka, hoor haa gasa. Kono noon so tawii ko ñalawmaaji toɗɗaaɗi, wayno hoorde Sawwal, 6 Sawwal o, ene toɗɗa koye lewru Sawwal wiya woni humtoraandu. Eey, kono yoɓde koorka ka, kala nde mbeleɗaa aɗa waawi yoɓde. Ɗum alaa baasi, aɗa waawi hoorde Sawwal o haa gasi, caggal muɗum, eywa, njoɓoyaa ko njoɓataa ko. Eywa. Banndiraaɓe, ɗee ɗoo geɗe woni geɗe gañaaɗe, ko ngannduɗaa eɗen tawni ɗum noon, waasta taw goɗɗum e goɗɗum ne woodi. Ne wayno ko jogiɗen e hojomaaji meɗen timmi, waɗde en kaaɗan ɗo. Eywa, so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, jokken haa jooni ko faati e ñaawooje koorka. Wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam. Eɗen njaaran noon to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Dieng e banndiraaɓe meɗen rewɓe. To bannge montage musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.